Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Titonde TV on calminama e mbaji kuɓtidinti on ñaganama guena moƴƴere tigui on mbiyama yo on mbaɗ abonné mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji moon nde tawno dole ligo ko ndiyam kono dole Titonde ko onon tigui. Bandiraɓe hande garɗen ko wadde alerte mo mbatten o ene wayno on collay hande woni e nder réseaux sociaux surtout aussi so sango men toon to TikTok. Ene wayno noon ko haare hakkude julɓe e heefereɓe gonɗen sen belama mbiyan est ce que oɗon gandi ene woodi fulɓe ɓe gandanɗa hoorema heefereɓe ɓaleɓe kurum e nder oɗo saaha noon eɓene mbadda garmi gara e sukaɓe men ɓe gandanɗa hoorema ko gonɗinɓe diine l'islam dariɓe e pele sembinde diine mumen mo goni e dow majjum o. Mi meeɗino noon haalde mbimi wonde e kala leñol kala hen ko tawere hen ene tawe hen e nder leñol fulɓe, kono noon mboɗo sikki ko joni ɗum laaɓi kadi ko joni ɗum feeñi. Hedro noon ko leƴƴi goɗɗi ɗi ne mbaɗirta médiatisé gueɗe mumen ni enen en kewani waɗirde noon médiatisé gueɗe men eɗen jogui téléji men e radio ji men te à chaque fois kamɓe koko arrange ɓe koko ɗum tan woni koɓe kalata toujours so tawi wonde sujet ji tabou gari ɓe mbiyata wonde koɓe kalata hen ne tawno ɓe mbiyata koɓe jiiɗa hay goto mettina te ɓe mbiyata wonde kono waɗi sensible ɓe mbiyata wonko haalate e nder leñol men wonko haalatake e nder leñol men kono bandiraɓe musidɓe kala ko waɗate e nder leñol ene foti haalede ene foti ɓanginede ha renno ngo anda exactement ce qui se passe. Sababude noon tagui mbaɗɗen oɗo vidéo ko ardi eɗen garta e nder vidéo men he jeeɓe oɗo vidéo mo gandanɗa hoorema ko jaala leñol waɗi ɗum ene waɗa alerté serenɓe men ene waɗa alerté aussi ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande ko wiyoɓe wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah tinago kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiwi hunde heñorande bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiwi Allah jarama on jarama ko erago kadi ko tintinago kadi ko hunde heñorande kala keɓɓe vidéo yo yawtin ɗum ha tengti e sernaɓe e ɓattiɓe sernaɓe dendagal to julɓe goni mbiyatmi julɓe noon ko gonɗinɓe godal Allah ngal gonɗini wonde ko Allah neli nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi gonɗini ñalawmo jangga kadi gonɗini calli joyi islam ɗi kala mon jiiɗi vidéo yo yawtin ɗum ha tengti onon ɓattoɓe sernaɓe ɓeɗo fulɓe heferɓe ɓe puɗɗima tampin yogo e yimɓe e nder ɗiɗo réseaux sociaux ji amin gandi koye mabɓe kewani yogo e mabɓe heddi ɓene jogui gueɗe ɗe ɓe mbiyata ɓe dallinoro kono foof ko gueɗon bolle puuɗi on saabu ɓe jottaki maaya saka pohpohlam saka noon wiidene ya hakkude kono so tawi neɗɗo no hutoro wonde mi ina hutoro konngol komi pullo komi kaalowo pular koye pinal jeeyami enen ndendi foof ruttima ina jalkita walla no sayfita seydina Muhammad e nder meɗen ina moƴƴi ƴetten hen hankkadi décision ji ƴetten hen jamiroje kadi mbawen andu holno godirten e mabɓe yo sernaɓe tin wonde leñol ngol nana naate to batte bonande goo yoɓe mbaɗa hen duwaw kono yoɓe carte yo mbaɗa hen jewte ɓeɗo fulɓe heferɓe ɓeɗo fulɓe notortoɓe wonde minen komin kemiti en ko nimin mbayi ko nimin mbati koɓe heferɓe jewte mabɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗo ko jalkidde nelaɗo e bonnude sunno e farille e wiide e deftere Qur'an nde ni nde wodani ine waɗi noon sukaɓe ɓe ganduɗa ne jibina nde janggaka ɓe kalfaka ɓe pormaka ala ɓe keblaka won hen wawi teɓɓito e mabɓe gotel gotel ɗum ɗon noon moƴƴata e meɗen saabu so tawi wiyama won gollanɓe dini islam e dow leydi ndi a wawa limde leƴƴi ɗiɗi tawa addani hen leñol fulɓe ken gollanɓe dini islam gonda leƴƴi kewɗi gollanani ɗum hande noon so yeehi ha ganduɗa ko ɓiɓɓe men taniraɓe men jaltata ina ƴatto nelaɗo meɗen walla ina ƴatto diine men walla ina ƴatto deftere Qur'anul Karim nde tugniɗen astahfirullah allahu akbar yo Allah yaafa en ko la hawla wala quwwata illa billahi ɗum ɗo hun hulɓinino ceerno wala ausu billahi ina hulɓini kono onon seeremɓe ɓe paamon koye son cikki ko en deƴɓe en ndeƴani alay saago jaltonɗo joɗɗon ɗon mbawon haalde alay saago mbaɗon hen jewte alay saago mbaɗon hen du'uji alay saago dokkon hen jamiroje alay saago ndenti noon yimɓe ɓe saabu wonko ganduɗa ko onon jeeyi ɗo ko guesa moon woni e ñaayede ɗum ɗon noon ko ma dara ɗon tigui so ɗum ɓenni enen sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko en julɓe eɗen goni e diine islam eɗen gonɗi ɗum sikki ala mbiyatmi mon ko yon ndentoɓe tawede ɗo ɓe jewtata yewtidde e mabɓe haaldude e mabɓe min de waɗi laabi ɗiɗi mbiɗa jeeye e nder jewte mabɓe kono nden tawi mi suwa famde ɓeɗo holkoɓe jahata nde jaami ha pammi koɓe jahata hande jaratemi koye wiide woto hay goto tawɓe eɓe jewtanata hen wotay goto ngabbinɓe e yewtere maɗa wotay goto kadi haaldu e mabɓe aɗa rokkaɓe fartange kamɓe bonde neydi e diine men islam walla e nelaɓe meɗen so ɗum no ɓenni namdal gotal
mi yi waji goto wiya ko gendiyanke mi anda non wiya ko gendiyanke omo wiya wonde kanko so tawi omo juulata koye pular ngal ɗo namdal fayi koye sernaɓe yoɓe jaabomo kanko jaabode oɗo beele neɗɗo ne wawi julde e ɗemgal muɗum to Chine to Irlande to Inde to hande kala ɗo jaaɗa nder aduna alquranul karim kala jaɓɗo diine juldata ko alquranul karim o jangirta ɗum kono no windirani wona hara facciramo e ɗemgal maɗa joni noon ɓe oɗo kalɗo o wi kaydaɗi Murtado Diop kaydaɗi Yero Doro Diallo kaydaɗi Tijani An kaydaɗi Seydou Kane kaydaɗi gendiyanko wurɓe kaydaɗi sernaɓe men waliyaɓe men fof kaydaɗi wi kañum ko ɗum juldata yimɓeɓe jooɗo ene poɓɓanamo elle yimɓeɓe ko hangaɓe donc sernaɓe pamon koy oɗon jooɗi oɗon deƴƴi on ɓe ganduɗa ɓe oɗon nana ɗum ɗo on potani ɗum deƴƴi kala mba nanana ɗum yo nan ɗum kala keɗiɗe vidéo yo yawtin gandon diine men islam o yimkoñ bolle puyɗoyoñ enen mbi wonde ko fulɓe ene goni e nder meɗen ɓe jaɓani hay diine goto c'est des athées c'est des kémites ala ko woni jewte mabɓe so wona ƴattoje e jinni e haalullaji cofɗi faade ɓurnaɗo windere yo Allah yaafum yarlumi hay min ko jottinmi on ɗum ko saabu welanimi kono jiɗmi ko yo on tin gandon ngesa ba nani ñaaye te noon bandiraɓe ñaw so accani warat te ko ruɓata ko fayi koye nder dundu ndu te so naati toon yaltinde ɗum weeɓani tinno ɗe sernaɓe mbaɗe hen duwaw mbaɗe hen konguɗi mon mbaɗe hen waajiyaji mon mbaɗe hen jamiroje mon ndentine yimɓeɓe nde tawno konuɗe mon no mbaɗi barke son kaali ene jaabe son kaali ene jaaɓe son duyima ene jaabe Allah jarama ko noon tigui wona Mahamnele Mamadou ko enen keeɗi kadi ko enen jiiri guite men bandiraɓe hande rendo men ngo e sukaɓe men ɓe hewɓe nana mbaɗe influencé e nder réseaux sociaux ji ɗi taw jinnaɓe mumen ganda sababune live aji ɗi natata ene kalane ene komte hakkillaji mumen ene bifte eɗo banggueji diineji mumen ene nawre e nder diineji goɗɗi saabu sa ari ɓe mbima wonde minen min ndewata ko Firaun sa ari ɓe mbima wonde minen min ndewata ko nangue sa ari ɓe mbima wonde Allah an mo ndewata o hol fof mo wima wonde ko fodanma ko kanko e hoore makko mo waɗa ɗum subhanallah ɓe kaala e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haalaluji ɗi gandanɗa hoore makko haalaluji cufɗi haalaluji caltiɗɗi ɗi belani hay jangtade ɗum noon won heɗotoɓe ɗum ɗon kañumen e nder koyeɓe men jarana ɗumen wadde layfaji ene pennaɓe te kamɓe aussi ɓe batti ko nadde e nder layfaji ɓeɗon soɓe gari ɓe mbaɗa argumenté ngam ɓe kaala ɓe totta sarɗiyeji mabɓe walla ɓe kaala ɓe totta tiguiri rigui yeruji mabɓe ɗi gandanɗa hoorema hay sinno so tawi wonde eɓe ƴettohe e nder layfaji he hay sinno so tawi wonde eɓe jenne eɓe mbaɗe offensé kamɓe so tawi tan wonde ɓen ene keɗoɓe eɓe gandi wonde ma woot mo gandanɗa hoorema kañumne tiiɗaka ko woni ko walla wattoraki ko woni ko abbito e fannu mabɓe ne tawno eɗen gandi hande en tolnima e nder société mo gandanɗa hoorema yonto o ko waɗi ɗum influencé ene weeɓi en jii rewɓe worɓe nana mbaɗe influencé e côté ji fof saabu ɗum ɓe nana mbaɗe influencé eɗo banggue terɗe mumen ngam body shaming wiide wonde an sa wuttama yanat an kay vraiment forme ma o no wayni fewani jomum jarana ɗum ni hay yaade yeeyoya hoore mum ha heɓa kopporeje uniquement pour wadde série en jii ɗum ɗon gasata ɓe nana mbaɗe influencé eɗo banggue ha joni ɓalli mumen ɓene mbaɗe influencé eɗo banggue diine mumen est ce que oɗon gandi hande won parɗe kala koɗe bonna diine l'islam eɓe pari eɓe pareni ɗum ɓe mbaɗi ko pelle mabɓe pelle so tawi wonde ɓe kaali ɓe donki wadde on influencé ɓe jaltintu koppareje ɓe dokka on ɓe mbima wonde gaare tawte min te hande en tolnima e jamanu mo gandanɗa hoorema enen fof eɗen kaala eɗen mbiya wonde ko annabi kaalis fooli annabaɓe foof wonɗo neɗɗo tolnoto so tawi wonde wonɗo neɗɗo tolnoto eɗo banggue basal eɗo banggue wasa jogade eɗo banggue yidde ha ɓurta so tawi tan wonde a renani hen ndimawgu ma sa renaki ko homtanma eɗo banggue koppareje walla objet ene weeɓi holno foti sukaɓe hande ɓe gandanɗa hoorema kañumen ala ko kalis jaranani ɗumen walla ala ko jawdi jaranani ɗumen ɗo banggue worɓe e ɗo banggue rewɓe uniquement pour yo keɓɗe ɗe jiiɗi hebde ɗe taw ene mbawani hoore mumen ko jiiɗi wawande hoore mumen ko hay sinno wonde ene mbasa ndimagum men ene mbasa diineji mumen ene wayno koce gasata wonɓe gandanɗa hoorema noon haaloɓe wiyaɓe wonde ɓeɗo de so tawi ɓe dañi valeur moɓe dañi o yimɓe woɗɓe ene jahane ƴeewoya layfaji mabɓe ko onon haɓɓoɓe mabɓe ɓe walla ko onon waddoɓe mabɓe garmi gara walla ko onon nannoɓe e nder layfaji mon ɗe ko onon keɓniɓe ɗeɗon keɓɗe
bandiraɓe mo ronki yumma moyna e tana hande d'une part mboɗo wawi wiide wonde ngol ɗon denesgol moɓe mbaɗate ha joni dénoncé ko hunde moƴƴere ne tawno won hen ko hefereɓe ɓaleɓe kurum kono kollitani koreji mumen wonde ko hefereɓe hay gure ɗe goni ɗe jomumen ganda wonde ko hefereɓe à travers noon e golɗon ɓanngingol e oɗon communication e ɗiɗon layfaji jomumen gandama mbaɗama localisé gandama holɗo jeeya hande jomumen nana mbiya wonde ene dutto caggal sababune wonde jomumen gandi iwdi jomumen gandi holi jomumen gandi kadi aussi jomumen itti ɓiɓɓe mumen e rewɓe mumen nanni ɗumen e nder ɗiɗon diineji uniquement pour yidde haɓade diine l'islam o. Donc c'est très important gandon surtout onon natoɓe e nder réseaux sociaux ji ɓe réseaux sociaux o ala fof ko ala hen ko boni nani hen ko moƴƴi nani hen kono noon kala ko gandanɗa hoorema aɗa ɓuuri ɗum wawde wadde suivre sa renaki ko ɗum jogori homtadema ha jaaha e nder oɗon fannu cikka wonde ko ɗon jamano haaɗi tawa noon alors que a nanni hoorema e ceekol te gueɗal fof ngal jiiɗade waɗi sensible kono noon eɗo banggue diine ɓuuri wadde sensible e kala ko jiiɗa so tawi a heesi tan aɗa wonno e diine l'islam a yalti e diine l'islam pour garta e diine l'islam ko caɗele saqqede wonata wonde kefeero ummade e keferagal arta e diine l'islam ɓuuri webde fuuf on mo gandanɗa hoorema woni ko julɗo watte e kefeero o rutto kadi o tubto o wonta julɗo c'est ça la pure réalité. Donc il faut kalane ɗon il faut mbaɗen ɗon sensibiliser il faut aussi gandon wonɓe gandanɗa hoorema hande nana kala haalaluji bonɗi haalaluji kamtorinde taw ko fulɓe ɓe ganduɗa hoorema jiiya ko e nder nokkuji men jamma e ñalawma subaka e kikiɗe eɗen gonde e mumen ha e nder dente whatsapp te so jomumen gari gardata ko fannu par ce que gardata ko fannu wiide wonde ko gendiyankoɓe jomumen mbiyata wonde ko gendiyankoɓe minen koɓen gendiyankoɓe ɗum woni ko jomumen gardata wonde kone jiɗi ɗemgal ngal gardata kone jiɗi fina tawa o gardata kone mbattori pulagu gardata wonde ko pulagu ɓuuri leñol foof kala ngol jiiɗa gardata wonde ko arabeɓe ko bonɓe arabeɓe jiiɗa en arabeɓe ko koyemumen tan ha joni mbaɗen ɗum ɗo kala arabe e nder oɗon tuma pullo fotani rewde mum jeeyi ha ɗo mbiɗami wonde so tawi ene juula juuldata koye ɗemgal pular sabu ɗum jomumen kollata wonde ko kañumen ene jangi e nder jangde nde jangi nde ko ɗum woni ko mbiyata wonde eɗen nanna e koye yimɓe ha tel sorte ko andidde yimɓeɓe wonde rewde e ɗemgal arab fotani wonde ɗum noon so tawi wonde aɗa rewa Allah poɗɗa rewru ɗum ni koye ɗemgal magal te ala fo ɗo Allah wi ɗum. Donc bandiraɓe musidɓe enen wiyeteɓe wonde ko enen goni joom galleji ɗi mbaɗen feere jurnitoɗen galleji ɗi kadi sukaɓe ɓe taw eɗen ndewindo koɓe goni e dow majjum ƴeewen so tawi kadi aussi eɓe ñiiɓi e nder diineji mabɓe amma ɗum ala tan sa renaki bone ficcallaji te kadi aussi kala ko teeli wajjikino te kala ko wajjikini wiɓe songude no haadirtani han ɗum noon ko alerte mo gandanɗa hoorema ene wayno e nder oɗo saaha kala nde natɗa ma taw layfaji ene mbaɗa jamma e ñalawma subaka e kikiɗe uniquement pour jomumen darade wonde soldateji ene mbaɗa jihad ngam yidde tiguirigui ɓen ɓe gandanɗa hoorema bonɓe ɓe mbasa bonnorde ɓen ɓe gandanɗa kañumen goni moƴƴuɓe ɓe ne tawno so tawi en ndenaki tan jorgol ene wawi sumorde keccol ne haadirtani hen bandamen tedduɓe musidɓe morsuɓe ɗo ko titode kala kono wiye information no wawi waade hay sino so sujet tabou en gandat ɗum bandiraɓeɓe ganda wonde ko kewata e nder société ko ne tawno ko ɗum woni ko titode waɗiri ɗo ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jertinde rendo ngo ɗum noon on calminama on jurama ha saaha goɗɗo konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum no waɗanten ɗum moƴƴol ne tawno haalde ha jofna ko jaɓanede jeeya tigui on jarama.